Wulango, wulango, wulango jamma. Assalamu alaikum mon yebi on ko Windere TV min calmini on onon kala kuubal min ñaagani mon Allah mojjere en gatti do hande émission meden wulango jamma accitaake e goto ina wadana on dum Sara Bal jeero Ceerno Abou Saydou Mamadou Kadia Dikel farmar halfi hammar debbo mo seno busobe e rewa jaajabe hande en gatti do haalde ko faate gonka rendo non hande sen kaali dum nawi fof hande garden ko faate namde haala pulaar non ni mbiya namdotodo mayar ko cakanaado kono mayata majjudo sabu en général kala namdotodo kanyum kam yaari hen ko ben daña gandal kadi namdade en mojji hen saha kono sahaaji non en jiido woni namde ko namde fitina no bawden wirude dum e yeru joni potta e neddo ummo wuro men andi gummoda wuro mon wodo do pottudon e wuro mbiya dum aha kaari an hoto jeeda wima min de jeyami ko nokku maniw I an mo jibinma biya ko kaari I kaari jibinma hole rew makko jibindom biya ko kaari I kaari de bodo andi bibbe mum fof kaari de alandi wone namde non den namde kam hankadi gaddi goddum sabu hande jamanu ndeejani ay wawi yide neddo tawa ko dañaado giley cukaago adde galle he taw rewbe wonbe don be fu ala hen jibindu dum sa woni don ada namdo dum woni namde kadi gonda koy addude fitina den namdu go ko namdal fitina didi jowum kadi ba mum toko sen wayi nede dum tawa itti dum ko bangi goddo rewbe wonbe don be ala hen jibindu dum adda dum don wi I kaari ko bi kaari de mbar andi bibbe mum fof ande mi andama e mabbe walla ande alandi dum don kadi aussi addar ko goddum tawa jowum ni wonno dañira sabu hande kam inji hunde fof nan do ngona non rewde mudum dum woni tan dewa e jowum tan gil han do yaranno bangi tan ha baaro e balal hay dum ne kadi taw ko balal wis dewa dum kadi ha keeci mum hooso alandi dum kadi addar ko cadele woni namde kam vraiment jojjani eden biya bandirabe kadi yo mbattu hakkillaji no feewi sutura woni namde kam ko surtude neddo ko gonga ni namdal no moƴƴi sa namdima neddo wima jeyami ko do walla ko kaari jibinimi anne kadi ada wawi hadde don jango jam so yimbe gondoyi ada wawi andude jibindo dum ada wawi andude no ardi e fofof tawa wana wiide ada puusa dum tan don do woni do tan ko ma haala kadi hen sahani tawa ko nder rendo haala tawa yidano yimbe gandana dum walla goddum dum don fof kadi ko koy fitinaaji jeya dum don non gor fof yo andu tan to haade neddo kadi ganda kadi wonko jeyda kadi goddo kadi wonko jeyi kadi neddo kadi toujours wonko yidi moftude hoore mudum yida yimbe gandana dum donc woni namde kam yo gat battan do haadi sino hande wawi jibinde fitina ko dum wonno hande ko gaddan den bandiraabe meden e gonka galleji e wulango jamma accitaake e goto jeebon vidéo ji modon e Windere TV mbadon like mbadon partager Windere TV wana minen ko onon Wulango, wulango, wulango jamma. Ko wulango jamma ina bone bawdo ina bone kadi bawa do holyo